bandiraɓe établissement galle golle addani en kafe galle poobar debbo kaani debbo kafe galle ko kafe caytaɗe labde belɗe yarde kadi ina hoyi e ɓernde poobar debbo ina safi e barme te ala hayrewam gootam kaani debbo ina wele ndefu te ina ferna ɓernde e bandiraɓe son jiɗi heɓde galle golle bisimilla mon adresse ko goto Pikine Icotaf ɗo e Texaco galle golle galle weli. Appel arrivé, pas de appel malin seul. Kamu nak bisa? Nggak arrivé. Jauh. Jauh tahu mana. Kotanu. Kotanu. Aman. Halo? Bab. Mana buat dah? Jam tan ke? Alhamdulillah. Jam tan? Jam bola ke? Jam tan? Babu ko man man? Babu. Babu on den jarande. Ko den noddumi ton pour jaalude. Be mbi kam wana ni ma janjoji ko ni ma ƴo. Oga ni ma o. Ala kay ba. Min yafno no moƴƴi mi hasbanno ko on ɗon. Wallahi. Ay ba mi hasbanno ko babam ni ma tan yafoɗa. Ay ba hoto wi noon annen babu. Yaafo. Yaafo babu yaafo. Yaafo de yimɓe wuro e fof ɓe jam. Sambo bonni jooɗi saram. Ina jam. Mawdum ni mamu yam. Berdeje alhamdulillah. Ala bocconde do ala bocconde do. Baba tampina ni min feeni. Mawdum ni gondi en. Boro hoore. Non boro walli tiri sawru a wi yo walli sawru. Boro walli tiri sawru. Mi tinni en no feewi tan nene moɗo jooɗi kam ko kaldanɗa jooni ba mi weltima de ko nden mami ko mi noddima mi heɓanim nanmi boîte vocal mbimi mi noddima natmi boîte vocal way boîte vocal natmi silenceur o wadde ko ɗum ɗon min tinno ba no feewi hay a kuppani ay babu hoto bonno crédit ma o memani ma heɓe jam gongo ba okay merci amin jara babu dal gonto way haɗani ha kambo moni ga kadi o wi o kuppata ha araga
boy Mamadou yera cigarette yera oh Mamadou way sa kal non boy ni sofi oh boy warga sukara dum ko jogi yimbe yo yey cigarette boy yimbe koy korko ngoni dane ma hander suudam boy annen mar ko jam non wona jam oh boy yo yeyam cigarette mat simo boy yimbe ngoni koy korko anata hala cigarette simmo ha non ça kal su hande mi dañi ko metti me odo boy ko am fodi yeydem cigarette boy accuka hala cigarette korko annen yimbe fof ni nan ma do annen sur hore ma seeda non jinnom ko sodde som sodi mi ara galle ma mais aran tan kadi ni yedi ni yaade galle ma mais pas gondo ton pas bado planqué pas con gondo galle ma o hadi mi arde ton pa bado planqué hande non buri wawde wadde planqué boy min galle odo mi wino mi jewer suudu ha joni ko hen woni kal zaran ko woni an jafoda quoi anan ñakki fayda quoi parce que wa hodde galle ko mbirama mi heccan ko ada yobal location ada yoba ndiyam 1 franc o rewa nima awa dañde droit e galle ma a fami so boy ma yidi arde humtade addu dum hay so ko domru dañda arde galle o ko dum non woni problème o adani min jeewi hami jeewi sami ko mi ñakko do fayda ko to bangi ko a ñakko fayda non non c'est parce que min ko mi jogo location le 3 tawon mi yobi ndiyam mi yoba courant mi yoba dara tardani ay boyam on day e gila korka dari ha joni ko jiddo arde humtade mais non boy warse sumi miji ma pa yoro rek wiyamo yo accu ha gondo joni yehi sa hande ko sikata won boy goddo garawdo ni humto way yew ko dum woni problème ma mi numtay elal saw welimi ayne pa ma louis mo de na adana mo problème o wallimo ko droit walluma droit ko la ma jogi droit e galle o hay sellir galle o burani ma hen haali yobe non boy haali gongo non ay sa jewtuni min ko mi ñakkudo fayda dal non andal boy kalzi boy gasi non joni désormais gasi parce que yi ha boy ndey ko sikki sa won garodo ni humto e ko way non joni boy gasi ha paawo mami hollumo komi locataire to komi jobo komi jogi droit e galle o sa ela ma jehen jon mi dillina non wala an non boy affaire aji ma burtat sa jigi ko dillinta kay hal affaire cigarette adan dillinay jompi tigi non war sesa rek donc mo jogi droit wi ma yeyani cigarette kor non e dum ngam no wodi mais comme duuda no tan an sa duuda banduma wulat boy yaden boulangerie hande adan mburi ko manki jeewen mburu way ah non ka copé am sek mais non jewmi halama gedel non je pedo il faut ngustade a ustade Samba. Bawa ya, tu Samba. No tu Samba rek. Ko woni. Ya bot. Samba min wopi may suudi o mo yeba tele jaltum wara duy sa Mamadou. Hande mburu ko homanki boulangerie ji cumani mburu. Cion biscuit, paquetage nay pour ko kejorimi. Beño cion mi cabande jeegom beño pour kumtaare. Ay ko Samba heddi hen. Ay ko Samba ñami dum ha heddi dum. Tongo ñami ha tan ngoppuno men Samba. Naam. Samba argay. Bawa yoro mor her suma non ha. Fatal. Ko ala ko ni ko an ñami an ko puno men suudu. Ha to na. Ko nañ ngopan mame suudu mo do sa Mamadou mbuso nan fawe do table télé ni wadi beñe cabande jeegom biskitaji ko paquetage nay wonno pour ko kejurimi hande boulangerie ji cumani mburu ko te ko an tan goppumi ton ko an ñami mi so wana an ko holon walla mi ñama dum no dombi di ñami dum de ana hesa ene wanno dombi di non wonno ton ayi dombi di don kanyi ñami baba yoro mo do hirsuma halde makko dombi ko kalantuma mi domru wawa ñamde capande jeegom beñe domru wawa ñam ben ko communauté ko réunion ko dombi réunion Samba mi kasa diel ma mi joni wat ma ko boni an Samba de ga wora mo hori barke res billahi mo hori an Samba de ga wora mo hori an wadde ko nene ma ñami dum wala ko min ñami dum ko dombi di ñami dum bima dombi ko kalantuma bortu pare jola do ay joda joni Samba a wona cukalel hambodo jettan ma sentir face à face corps à corps biyam Samba amin ayofta ñamte kay ba Samba ko hanma horde Samba ko ala kaw onani Samba ko hanma horde Samba ma watu wo ma ngare malle kam ko hanma horde Samba ko hanma Samba ko way ngare malle kam ko hanma horde Samba ko hanma horde Samba min duñata yaro hande mi waɗa ayam tan pamma ko hanma horde Samba ko
Samba ko horde Samba. Samba ko horde.